Bandiraɓe tedduɓe bisimilla moɗon e dow sen meɗen YouTube kala ɗo gonɗon e gondirɗon e oɗo saga non dewni goɗo hello YouTube onon kala mbimoɗon bisimilla kadi mbaɗe abonné mbaɗon partage vidéo ji ɗi beele hello ngo ene ɓeydo yaaji ɗum noon kala mbimoɗon bisimilla moɗon sikkala ko gam yidde yettinde mon oɗo kabaru toon to leydi Sénégal ha tingti wuro wittego Bambey toon to leydi Sénégal ñande pummugal wonade ni julde taske nde ko gorko goto yiiɗi yoɓade fittadu hono almami on ɗon bite hono Imam Bala Mbacké on ko almami sangane wonno julniɓe taw ko pummugal mbo mbori ndol e on ɗon saga noon waji goto taw ko gorko jogiti laaɓi ari yidde gam yuudemo laaɓi ki sagande wonno o ardino wonno julnude yimɓe taw ko pummugal hono julde taske kono noon tan hollama kam oɗo sagande winno yuude hono almami biteɗo Imam Bala Mbacké on ɗon saga kam laaɓi ki wawi wordemo caggal noon gorko jogino laaɓi gam yuude almami o gorko o jagga e on ɗon saga kadi almami hono on ɗon biteɗo Imam Bala Mbacké jokki julnugal muɗum taw ko pummugal ɗum no wadde ndentoɗen oɗo sagande taw sen tiski wonani hon ɗeɗo gueɗe ene kewede rendo meɗen gam yidde yoɓale pittal to ko ardi men ha tingde saga julgol ɗum wadde ndentoɗen ɗum waɗi ko toon to leydi Sénégal ha tingti wuro witego Bambey taw ko almami bite hono Imam Bala Mbacké joom yinno yoɓade fittal mum kono tan gueno suurimo renimo ɗum no ha joni jokke wadde abonné hono hello meɗen YouTube woni goɗo hello ngo ndewni ɗon onon kala on calminama so gueno haji kadi mayen tawodiru ɗo e kabaruji goɗɗi